KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓeyankoɓe Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka larba hande kiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof boros holla en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓeyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi hande oɗo subaka ne anda hanki yof dilli ha waɗi basde en fittandu muɗum nane jayndel ɗi kono gueɗe Ousmane Sonko hanki yewi askani huccitino e saktoɓe kabaruji ɗi ko joni joni wonta so Allah lamdo jaaɓi non tigi jayde gendiri le soleil udditadama lewɗo subaka ndi darde gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon noon holliti tan to banggue pays ɓe produit intérieur brut ɗo tolni oɗo saaha ɓe mbi kay oɗon croissance nane yaaha no feewi e nder leydi ndi ɓe mbi hakkude 2014 2023 woni ko ganduɗa yiyete ngabbi no feewi ɗum ɗon noon woni koni ko ɓuural wonta e nder leydi ndi kono ɓe mbi to banggal kay investissement ji ɗi ganda ko to banggal investissement ji privé ɗum ɗon noon koko ɗeesi dartade seeɗa walla tan koko usti ɗum woni ko jayde gendiri le soleil are oɗo subaka garene jayde quotidien le quotidien jayde quotidien are ko kewi toon to diwan mo Ngor eɗen kala ɗum joni joni ɓe mbi toon to Ngor kay oɗo saaha kay ne wawi wiyede hôtel Ngor jarama gonnoɗo toon koko una ha ɗiggi ha tan ɓe ganduɗa kamɓe goni wonnoɓe toon to diwan mo Wokam Yoff ɓe mbi président joddi may mabɓe noon gam tan ɓe jewtiday koye mabɓe ɗum ko hanki wonno garene jayde Walfadjri oɗo saaha wi kay gueɗe ɗe kay ɓurti juuɗe oɗo saaha saabu ɓurtude juuɗe saabi yete woodi en wasɓe fitta pittali mumen toon to diwan mo Ngor ko wayni noon fadano ko to nete hayso tawi manifestation ji ene dañanno ɗe ɗo balɗe foyete garene jayde las oɗo subakari tan ko wiide affrontement ji ɗi ganduɗa waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe pittali mumen e kay dañɓe gañandeli ha heewi ɗum ko toon to diwan mo Ngor walla mbiyan tan toon to ganduɗa ete dañnoɗe ɗo caɗele Ngor tigui ɗum ɗon noon woni ko addi caɗele ɗon ɗo ngal ɗon banggal walla tan caɗele nder leydi saabu ne anda kay to mayɓe dañi fo ina hamni seeɗa garen ha joni jayde l'observateur e oɗo subaka kañum ne ari tan ko hakkude Ousmane Sonko e tan oɗo mo ganduɗa woni Barthélémy Diaz ɓe mbi kay Ousmane Sonko e Barthélémy Diaz tekkere nani luuɓa e hakkude mobɓe kono noon hakkude ɓeɗon mbiruji ɗiɗi holɗo wattinto ɗum tigui woni namdal ngal ganduɗa addama e nder jayde ɓe mbi to banggal intérêt ji saabi ɓeɗo ɗiɗo kay ɗo joni tekkere ne luuɓa e hakkude mobɓe walla tan ɓe natti nanodirde ɓe mbi to diwan mo Ngor yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ɓe mbi noon koko ganduɗa yette ɓe jeehi toon to diwan mo Palais to gam yewtidde ko faye jaam dañe e ngal ɗon banggal ha joni gartane jayde besbi le jour caggal l'observateur Ousmane Sonko ɓe mbi tan oɗo saaha kay nani jeema darnude koyɗe mum ñiɓa ɗum nani waɗa résisté kono noon o joppi feedendu gardiɗo leydi ndi Macky Sall saabu yette kay oɗo saaha wi ko kala ko kewi ko kanko kono noon hay goto wawa haddemo wonde candidat e hitande 2000
2024 wiyete eɓe jogui moyen ji ɗi ganduɗa yete soɓe mbaɗi ɗum leydi ndi wonata e dejere kono noon ɓe natani hen ɓe mbi gad haala Barthélémy Diaz e ko way noon e kadi yeewi askan wi ɓe mbi yete wi ko ma wat manifestation aljuma 19 lewru mai nden ɓe nangi wadde manifestation e nder leydi ndi ha joni tan gam hollide tikkere mabɓe won décision ji ƴettetede e nder leydi ndi garene jayde source a noon wayde Mbodj ari tan ha joni wiide ko watte Ousmane Sonko ko yadani hen hay lawol gotol ɗum ɗon noon woni konngudi makko saabu wi ko Ousmane Sonko woni champion mabɓe tigui kala jiɗɗo wadde ɗum hunde ma rewe dow mabɓe ha para ɗum woni konngudi Aïda Mbodj e nder jayde source a ha joni tan ɓe mbi Ousmane Sonko nani fayi toon to diwan mo Taïba Ndiaye gam yettinde tan ko ganduɗa kañum woni ya garta muɗum walla mbiyan to banggal politique muɗum ɓe mbi yete oɗo saaha koko ganduɗa yete ina ƴewtinda e nder leydi ndi ha joni tan ɓe mbi leader mo Pastef o kañum nani jokki wadde liggey muɗum garen ha joni jayde tribune noon kañum arti tan oɗo subaka wiide ko holi Khalifa Sall poɗɗo haaldede oɗo saaha saabu yete hakkude mabɓe dow joni tekkere nani luuɓa hen kono noon amona tan kanko gonnoɗo maire mo Dakar suuɗi ha joni ko ganduɗa woni ɓernde makko ɗum woni ko ɓe dawri kamɓe jayde tribune ɗum saabi ɓe mbi quel Khalifa Sall se fiye ha joni tan gartene gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ɓe mbi yete si Macky Sall artirino oɗo mo ganda tan walla mbiyen waɗi dribblé woni koɓe patta e makko ko ɓe mbasa dañde ɗum woni hakkude Karim Wade e Khalifa Sall ɗum ɗon noon woni ko ganda ete nane nder jayde nde ko namdal tigui e gongal hen garene jayde direct news noon kañum oɗo subaka ari tan ko wiide ko fawayi ɓe ganda goni musicien ji sénégalais ji baɗono tan Fatou Guewel e tan goɗɗo mo ganduɗa ɓe calanama ɗiɗo kay visa ji ɗum noon woni ko ganda yette welani hay lawol gotol hakkude wiyede Fatou Guewel e Keba Seck saabu ɓe jinno ko ɓe dañno ko tan concert aji toon to diwan mo France kono noon ambassade o ko calaniɗoɓe ko way noon saabi ɗum noon mataw ɓe kalani holko saabi ɓe mbaɗi ɗeɗon gueɗe walla tan ɓe cali kono noon ɗiɗon raison ji wasta ɓe totte ɗum walla ɓe kalde ɗum kanko Fatou Guewel noon e Keba Seck oɗo saaha yete ɓe mbi tan ko way ni yoɗani kamɓe musicien ji jiiɗa yaltude leydi ete ɓe mbawa dañde ɗum garene jayde libération gasniri kañum ko tan banggue e to ganduɗa kañum woni ko kewi to gorto ɓe mbi hay so tawi ɗo joni kam ina anda ne waɗi hen goto basde fittandu mum e nder jayde nde ɗo libération ha joni ɓe garti toon to Ngor ɓe mbi Ngor jarama kañum tan koko waɗa koɓe untuɓe ɗum ha diggi ɓe bonni ɗum ɓe garti ha joni manifestation ji hak dañnoɗi hanki toon to diwan mo Wokam e Yoff ɓe mbi ndenti gam tan haɓade walla huccidde dadi ɓe mbi dignitaire uji lebuɗi noon ɓe jiiti ɓe jiyodiri walla ɓe joddima e gardiɗo leydi ndi toon to palais to ɗum ko hanki wonno gam tan yewtidde koye mabɓe no ɓe mbatta haaɓe jiitodira goɗɗo mo ganda konngudi mum nani hen wi tan sona Allah wawi hadde ɗum wonde candidat kono wona neɗɗo haɗata ɗum ko konngudi Ousmane Sonko garene jayde stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka ɓe mbi kay City waɗi résisté Real ɓe mbi halan noon ene wawi wiyede tan hunuko mum koko muɓɓa saabi ɗum noon kono situation yaari ni ɓe mbi sénégalais ji wonɓe ligo oɗo saaha kay aɓena jiilo ɗo ɓe dari walla tan aɓe jogui tan caɗele ɓe mbi jambar oɗo saaha woni maître d'instinct muɗum mana lawol muɗum ko kañum tigui foti darade hen ha yiya ɗum ɓe mbi yete 6e journée ɗo joni kay kamɓe tigui poti ƴewde no ɓe mbaɗi haaɓe kepta place mabɓe hettiyankoɓe biyankoɓe joni gudditan hello wonko so Allah lamɗo jaaɓi
non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe jeheten ko toon to diwan mo Yoff toon noon ina anda hanki de poɗodire dañi toon ha woodi basten fittandu mum nani wiye noon ko ɗiɗo ɓe ne mbiya ko neɗɗo goto en tout cas dal ko siri hen ha siri ne waɗi cukalel dewel gotel ganda wasen fittandu muɗum ni wiye noon ko bal fiya e ko way noon kono en tout cas ko way noon so dañi ma dañ ko wiyete autopsie e ko way noon ngam tan wawde ƴewde holko saabi ngel wasi fittandu muɗum toon to diwan mo Ngor ina anda ko quartier paɗɗo kala ganduɗo Ngor ne andi ko quartier ji ganda ne faaɗi ha woro so tan poɗodire dañi toon ne wawi addude caɗele bone leydi noon hande ina heewi addude caɗele nder leydi ndi kono kamɓe tawde dignitaire uji ɓe jewtidi e gardiɗo leydi ndi mataw maɓe jiitodire koye mabɓe e ko way noon sabo yete so ƴewtindama wiyede ɗum mahete ko gendarmerie ɓe mbira ala ko leydi men ɗum ɗo min cohliri ɗum hande ɗum ɗon heewe leydi ndi ha tengte leydi aéroport o ƴewtindama ɗeɗon caɗele ina dañi hen hande wiyede kamɓe woni dignitaire uji lebu wiyoɓe kamɓe leydi ndi ɗon ko leydi mabɓe ɓe tetta ɗum namdal ngal woni est ce que so aéroport o jokkuno wonde toon maɓe tettu leydi ndi ɗon ɗon woni probléme o hande noon e nder leydi ndi wonko ganda ko heewi ina joƴƴina walla ina jooɗa walla ina mofta walla ina waɗe masla koko foti réglede une bonne fois pour toute saabu wawa tan saaha foof kala ko dilli woɗa manifestation ji dañdi ha te ɓuroɓe hen wasde pittali mumen woni ɓe ganda haajuji mumen ngala hen saabu hande yete ngel ɗo cukalel dewel basguel hen fittandu mum ene hulɓini yete fiyede bal yo Allah dandu en hen kono noon ko woni fo foti ko réglede guilay law saabu Ngor probléme o ɓooyi toon ɓooyi wadde persiste aɓe mbaɗa manifeste saaha fo nane manifestation dañi guila nden tan yewtere fonno dañde hakkude mumen saabu ko woni foof wattinto ko yewtere noon yo aɗo ɗon ɓe jewtida e koye mabɓe ɓe jiitodira e koye mabɓe goto fo ƴetta ko jeeyi état ko sohli ko yo ƴettu ɗum ko heddi ko woppana ɗum ma askano saabu Ngor koko faaɗi Ngor koko foti e fewnitede Ngor koɓe fotɓe wallitede saabu ko quartier ji ganduɗa hande hay neɗɗo ina wawi ɓennude hirni tawa heƴani haya leegal wadde ina faaɗi so neɗɗo fawani en hitere mum noon wawata andude ko haalte e Ngor no way fadde Ngor ne wawi wiyede presque goto parking tan dañi e leeɗe seeɗa ɗe ganda autoji ne mbawi darade toon à part ça ko ganduɗa yete ala ɗo rewa ala ɗo yehete ala ɗo artete ɗum ɗon noon ne foti ƴewtede no feewi waɗe déjà gorge ɓuura yete yaññede seeɗa ɗum foof noon addata ɗum ko yewtidde population ji kodɗi toon ndi saabu yete ko wiyete village de Ngor ko lawol tigui fewndite walla yete ɓe jewtidayi koye mabɓe haaɓe jiitodira ɓuuri ɗiɗo manifestation ji woppede ne jokka ha waɗa dégénéré neɗɗo wasen pittali muɗum walla yimɓe mbasen pittali mumen woda dañɓe hen gañandeli ko wiide on tan hettiyankoɓe yeeɓiyenkoɓe en tout cas manifestation ji nani ɓuura wadde hewde e nder leydi ndi kala biyaɗo hitere ma wojji jalta mbaɗa manifeste te wattinto ko ɗo ganduɗa yimɓe mbasa hen pittali mumen ne foti ƴewtede no fewi yewtere yo ado e saaha foof haade ko wayni yettade ɗo yo Allah waɗanen jaami kisal hokkude on aadi gongol so Allah lamɗo jaaɓi janggo banam gorko Amadou Moussa an arata inchallah bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano e banggal caméra o ko Djiby Dieng to montage to ko Alifal. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
konoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma